Kode radio e TV waddanta on taskaran Faamu dina maaɗa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين الذي طهر القلوب بالإيمان والأبدان بالطهور وجعل في الطهارة راحة للروح ونورا في الوجه وسكينة في القلب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالنقاء والدهور صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد ummatore julɓe worɓe rewɓe heɗitotoɓe taskaraji andu dina maaɗa e gonɗon fu, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. miɗon jaɓɓo on ne foti e nder taskara meɗen ɗum bowɗen wadduki taskara juldanku biyeteɗum andu dina maaɗa. taskara andu dina maaɗa gaytinojum pindinojum cappotoɗum janginojum e dow ko darani diinal islamaku. jangina geɓe tati e nder diinal islamaku. ɗe geɓe tati ɗen kanje ngoni bo ersese diina. aram wakkatire wonde andu diina maɗa ɗon jangina ko darani ilmul aqida, ko mbiyeten tawhidi, anduki jomirawo. wakkatire wonde bo andu dina maɗa waylito e dow ko darani ibadat, dewal ngal gaɗeten hakkunde meɗen e joomi en. wakkatire wonde bo andu dina maɗa e yecito e dow ko darani mu'amalat, gaadal hakkunde meɗen anen. taskaraji jawtiɗe bolwino e dow kuugal hijjore. lawru hijju bo ɗon tefa salaki. ngam ma non taskara andu dina maɗa yiɗi yeesitaki e dow no yaawi jangito goɗɗi ɗi jangino kiɗɗi, ɗi janguno kiɗɗi ngam ma witi paara yeeso e dow ko ɗum tammi janguki yeeso. accu fuɗɗiren e ga ersese kanjum woni shenan kanjum woni ko gaɗɗen yeeso e hande. darenen shenan nden faten ko darani bano julde e ko nandi e maji. tam shenan hanjam wonte bano ma ko ɗum wi'ata mana julɗo tuugi dow majum. kanjum bo shenan kanjam woni bano ililal juldanku. ɗum babuwol bo mawgol e nder babuwol dewe. ɗum ɓadagal bo ɗum nastirde nde yolde nde neɗɗo nastatamo ngam ma ɓasto jomirawo ɓangiɗo sheniɗo. ko woni shenan e ne wangi hanjum wonte lootuki e laɓɓinki e senaki. laɓɓinki senaki ki wawa ki latto e dow kujeji ɗiɗi. aran woodi shenan ɓernde, laɓɓinki nde sennande. on po muwiɗo ɓastaki jomirawo se ko walanamo o laɓɓina ɓernde mako tawo bako o ɓasto jomirawo. se o laaɓi ɓernde mako laaɓi, nden o tefa kadi ko ɗum wiyata shenan terɗe, shenan koltal, shenan nokkure julde. amma shenan ɓernde kanjum woni ko ɓuri handuki waɗe taw
ko bo mbiyen ko arti wajibi neɗɗo waɗa. senan waddama e nder dewtere qur'anu, non bo hadiseji annabijo sallallahu alaihi wasallam gewti e dow ko wiyete senan. diina l'islamaku ɓangi fi senan, horgidiri ɗum mana e nuɗɗirre. allah ɓangiɗo seniɗo wi e nder suratul baqara aya ka 222 jomirawo wi inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. jomirawo ɗon yiɗi tuubuɓe wartuɓe acci geddi ɓe tokki jomirawo, nden bo mo yiɗi seniɓe laaɓa ɓerɗe en, laaɓa koltal en, laaɓa ɓalli en, laaɓa nokkure julde en. ɗi njaaday wala nde ɗum sendira ɗi, hendekimaji ɗi sendatako, ɗi kendatako. senan ɓernde e senan terɗe e senan koltal e senan nokkure julde. to gotol fuu tawaka nder ɗi'i nayi, diina neɗɗo gasata, mana ka lattata ko diina nafo ha neɗɗo. bano noon bo imam muslim filloyke nder hadisewol ngol annabijo sallallahu alaihi wasallam wi'ata at-tahuru shatarul imani. senan kanjam woni reeta nuɗɗirre, wato senan ɓernde kanjum woni reeta nuɗɗirre neɗɗo. imanu neɗɗo hewata so na o wodi senan ɓernde. to ɓernde neɗɗo e jongiti e jongatinoji goɗɗi feere ko luti jomirawo, ɗum wiyata senan maako laaɓi ne o laaɓiri fu. ay ayna wakkatire wonde heferɓe ɓalli maɓɓe e laaɓi, kolte maɓɓe e laaɓi, nokkuje jonde maɓɓe e pukkaki maɓɓe fu e laaɓi, amma jomirawo nodditiɓe innamal mushrikuna najisun, hamɓe heferɓe ɗum shoɓe. laaɓuki koltal maɓɓe nafayi ɓe, laaɓuki nokkuje maɓɓe nafayi ɓe, laaɓuki ɓalli maɓɓe bo nafayi ɓe. jomirawo nodditiri ɓe soɓuɓe, mana ɓe soɓuɓe e nder ɓerɗe maɓɓe. jongatinoji goɗɗi ɗon nder ɓernde nden e jongiti, na jomirawo woni jonirawo maɓɓe ba, ɓe kocoyi labbi goɗɗi feere ɓe jongiti nder ɓerɗe maɓɓe, kanji gonte jomirawo maɓɓe. ɓe ñiddi mo jomirawo wona hanum woni jomirawo mum fu ñidduɗo, o handa e ɓastaki jomirawo e dewal sey to o laɓɓini ɓernde maako. bana noon bo jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e nder hadisewol annabijo ngol muslim filloyini, annabijo sallallahu alaihi wasallam lattini senan kanjam goni bano sharaɗuwol arandewol e jaɓuki julɗe neɗɗo. to wala senan julɗe jaɓatake. annabijo sallallahu alaihi wasallam wi'i la tuqbalu salatum be gayri tahurin. jomirawo jaɓata julde ko luti senan. giɗɗo julde muɗum jaɓe fu, kuuɗe muɗum ɗe dewal ɗe jaɓe fu, to sekko walanamo o latto o fuɗɗiri senan, o sena ɓernde maako, o laaɓina e ga jongatinoji ɗi duniyaru fuu, o latto o senoro ndiyam, ɓandu maako laaɓa mo wonda ko wiyete coɓe, o latto o laɓɓini niya maako, o senni niya maako, ko
kuugal dewal ngal mo waɗata ngam Allah waɗata ngal na ngam goɗɗo maako ba. Ɓernde maako laaɓi. Moddibɓe kendi shenan faaki geɓe ɗiɗi malla bo mbiyen pecce ɗiɗi. Woodi shenan ɗan no wiyata ɗaharatum ma'nawiyatun. Shenan ma'ana lattiɗan e ma'na, na shenan lattiɗan e zahiri hissiyatan gi'eteɗan e gite ba. Kanjam fo woodi shenan ɓernde e ga ɗaccuki jongatinaji e waɗuki ngam yimɓe gi'a e naafikaku e kitka wonte gaaba nden e haasaki yimɓe nden e gikke kalluɗe. Neɗɗo senna ɓernde muɗum e gaɗi latto wonda e nde ko ɗum wiyata shirku woni keferaku e nder ɓernde muɗum. O andi jomirawo e dow dalilaji laaɓuɗi. O andi Allah maako mo o rewata, na mo ɗon rewa mo anda Allah mo o rewata ba, na bo e mo ɗon rewa lawru wondu ba, na bo mo ɗon rewa mala'ika en ko bo woɓɓe daga nder jeyaɓe jomirawo ba. Laato jomirawo wonte deweteɗo maako, mo andi ko kongol la ilaha illallah piri, kongol hooshi ɗum riwki e tabbitinki fuu mo andi ɗum. O riwa o gasna, o riwa goɗɗum ko wi'ete jomirawo fuu, nden o gasna jomirawo goto kanko woni deweteɗo. Ɓernde laaɓi wooɗi. Nden o senna ɓernde maako ko ɗum wiyata daga shirkul asgar, kanjum wonte keferaku famaru, riya, waɗuki ngam yimɓe gi'a. Hande mo ɗon juula ngam yimɓe wi'a wane jultaro juulowo. Hande mo ɗon waɗana ngarɗam maako e lotogal maako, malla mo ɗon janga ngam ma yimɓe mbi'a. Gaɗɗo ngam yimɓe gi'a fuu, to yimɓe ɓen ɓe gi'ay ɓe mbi'ay. Ɓe gi'i a waɗi ɓe mbi'ay bo a waɗi ɗum, amma geɗal maɗa darake ɗon tan. Annabijo sallallahu alaihi wasallam o nyandere darangal ɗum warda e yimɓe tato. Aran ɗum warda e Moddibbo. Ɗum wiyamo wi'u ko meɗuɗa wakki boɗɗum e jonde maɗa nde duniyaru. O wi'a mi jangi, mi jangini, mi handiti. Jomirawo mo non, amma a waɗi ɗum ngam yimɓe gi'a mbi'a. Yimɓe bo gi'i mbi'i. Ngam ma non geɗal maɗa won ɗon, bi'ol maɓɓe e giiɗe maɓɓe. A wala geɗal gongal ɗo to amin. O hukke nder hiite, Allah renu. Nden ɗum warda e joomu jawdijo. Jomirawo yamo ɗume ngaɗuɗa e ko jawdi maɗa ɗi ko ndi jomirawo hokkuma? O ya mi nyamni, mi boti, mi mahi julurɗe, mi wo'ini, mi irti ɓulli. O inda kuuɗe geete ɗuɗɗe. Jomirawo wi'a non ni a waɗi ɗum, amma a waɗi ɗum ngam ma yimɓe gi'a mbi'a. Yimɓe bo gi'i mbi'i. Ngam ma non geɗal ma won ɗon, a wala geɗal gongal ɗo to amin. Kanko ma ɗum umra ɗum faada e maako hiite, Allah renu. Nden ɗum wardoya e laamɗo ardiɗo, malla bo mbiyen kiitotoɗo. Wiyamo jomirawo wiyamo mi hokkima laamu e jonde duniyaru. Ɗume ngaduɗa e laamu maɗa? O ya laamu am, jomirawo am mi hiitake e dow gonga. Mi haɓɓi woɓɓe, mi pisti woɓɓe, mi tetani woɓɓe haqqeji mum en e juuɗe woɓɓe. Mi heelanake woɓɓe, toñange woɓɓe. Jomirawo yamo non ni waɗi, amma ko woni nder ɓernde maɗa a waɗi ɗum ngam ma yimɓe gi'a mbi'a. Yimɓe bo gi'i mbi'i. Kanjum woni geɗal maɗa. Hande ka a wala geɗal gongal ha amin ɗo.
kanko ma ɗum umra e maako o faade hiite. wonɗon to en paami ko hadisewol ngo'ol jangini, kanjum woni wala kuugal gongal nafuwal neɗɗo to nangal waɗi ngam Allah. Jomirawo on non wi e nder dewtere muɗum seninde o wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ddin. jeyaɓe umraka sonaɓe ndewa jomirawo hawtaade e laɓɓinanki mo diiwal kanko tan. Ngam ma non neɗɗo ko hawti goɗɗo fuu, ko bo waɗi ngam ma yimɓe woɓɓe mbi'a fuu, to ɓe gi'i ɓe mbi'i haala timmi, baraji maako timmi, sey ko waɗa ngam Allah, ɗum anni faggitaki mbarjaari to jomirawo wakkatire nde ɗum waɗata kuugal ngal, malla bo nde ɗum gollata gollal ngal, malla bo nde ɗum waɗata baɗal ngal. Sona non wala mbarjaadi gondi ndi neɗɗo heɓata. Ngam ma non neɗɗo wakkatire nde sennata ɓernde muɗum sennande e jongatinoji goɗɗi fuu ko luuti jomirawo, reena hoore muɗum e waɗuki ngam ma yimɓe gi'a, ɓe gi'a ɓe mbi'a, to ɓe gi'i ɓe mbi'i, kerol mbarjaari ma on ɗon. Haɓɓa e nder ɓernde muɗum waɗuki ngam Allah, nden nifaq naafikaku, laɓɓina ɓernde muɗum iga ko wiyete naafikaku kanjum wonte neɗɗo suuɗa goɗɗum e nder ɓernde muɗum, waɗa goɗɗum e terɗe muɗum, mana ɓernde ma ko jaɓayi nulal annabijo sallallahu alaihi wasallam. To taweki mako e nder julɓe, waɗimo emo juula, waɗimo emo janga, amma ɓernde mako bo nuɗɗinayi ko o waɗata, emo nana seko seko e nder ko o waɗata ɗum fuu, emo seka ɗum. O jaɓayi diina Allah ka kan diina goonga. O jaɓayi nder ɓernde mako woodi ummitineki nyandere darngal horsite. O jaɓayi ko ɗum nuldo e annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗum goonga nder ɓernde mako. Kanko ni o hiɓɓama, o doolama, ngal laataki mako jooɗaki e nder julɓe, doole mako o waɗa ko julɓe ɓen gaɗata, amma nder ɓernde mako na kanjum woni nder ba. So o heɓayno gongel jolngel seeɗa gone ngel fanɗiri fuu, ngel mo wurtorto ngam ma o ɗacca diina l'islamako o ɗalayka. Ɗum nyawu mawɗum to ɗum tawama nder ɓernde. Ɗum haɗa jaɓeki kuugal ɓernde senaki. To ɓernde senaki bo kuuɗe ɗe fuumaje ɗe nafata neɗɗo. Ngam ma non tuubuki e maaje bana janguɗen aya farandeya inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Jomirawo ɗon yiɗi tuuboɓe, ɗon yiɗi bo seno ɓerɗe en, seno kolte en, seno ɓalli en, seno nokkure julde en. Yeesol kangol woni hiqidu, kaɓɓe nder ɓernde, haɓɓuki hallende e nder ɓernde. O hallani jeyaɓe Allah, wala mo o yiɗi o yi'a geetum e muɗum. To woodi ko moyi goɗɗum e geetum e jungo goɗɗo fuu o durway, to woodi ne o halkira ɗum, o halka ɗum. To mo woodi atal ne o wirñira ɗum, o wirña ɗum, ngam ma laato oya on wala. Kalluɗi ɗon nder ɓernde maako, o huɗay, o fiyay, o wujjay, o jeynay, o faɗɗay to o heɓi. Mo gikkuji baaɗi bano ɗuɗi ɓernde maako senaki. En mbiyata ɓernde senide o woodi. Tayi ko mo waɗayi fuu ko mo heɓayi waɗuki wonɗon, amma ko mo heɓi waɗuki fuu o waɗay. Geddal ne ngal wa'i fuu to heɓi watki ngal o waɗay ngal. O ɗon anni nder ɓernde maako haɗɗani jeyaɓe jomirawo kalleeli nyaɗɗi, to heɓi o mbaray, o wujjay, o jeynay, o peway. Kalluɗi fuu wala ko ɗi o waɗata. Ɗum nyawu nder ɓernde. Ɓernde bo seno e gaɗi'i. To wari e mo julda e ɗi ne ɓandu maako laaɓiri fuu,
ne koltal maako laaɓiri fuu, ne nokkure julde maako laaɓiri fuu, to ɓernde maako ɗon heewi bana ɗi, to anen en gi'i o juulima to e jiki joomira o wala julɗe. bano noon o laɓɓina ɓernde maako ega hasad. ɗume wonte hasada? kanjum wonte tamanna zawala ni'matil gayr, welaki fostaki ne'emaji tana. mo welo ne'emaji ɗi joomirawo hokki jeyaɗo goɗɗo huuɗi fostoɗi ɗala ɗum, ɗon bo ɗon belenga maako woni. so mo heɓi goɗɗo mo Allah hokki goɗɗum ɗum majji acci goɗɗo on, to ɗo welanimo. to woodi nyawu bana ɗum ɗo e nder ɓernde neɗɗo, ne senori laaɓiri fuu ɓernde muɗum laaɓayi, ibadaji muɗum mboɗa. nden kadi su'u zanni, halluki gikke. o hallinani moye bo gikke? mo o yi fuu e nder jeyaɓe joomirawo kanko e ɗon to maako woodi goɗɗum ko o yiitirta ɗum. mo hallinani ɗum gikke, wala mo o laɓɓinani gikke. nde ma ɓernde maako e wulana moye bo kalluɗum, malla bo waɗi kalluɗum, ngam ma non wala laɓɗo to na hanko. hanjum woni su'u zanni. ɓernde maako uula ɗeppu, wala goɗɗo geeto sona hanko. waane kanko bo kaari o e aybe muɗum kaza, maani o yahanu bo aybe mum kaza, waane o wi'a kanjum bo aybe mum kaza. munnan oyani hanko ma o yamo kaari e maani e waane e wayne e oyani ɓe huɓe kesa e maako. kaari kuɗaɗo mbustaɗo ɗon to maako, maani ma kuɗaɗo mbustaɗo ɗon to maako. kaari e maani e waane ma kuɗaɗo mbustaɗo ɗon to maako. waane hanum ma kuɗaɗo mbustaɗo ɗon to maako. wayne kanum ma kuɗaɗo mbustaɗo ɗon to maako. oyani hanum ma kuɗaɗo mbustaɗo ɗon to maako. moɗum indi fu kanko kam na on goɗɗo laɓɗo ba, kanko tan woni laɓɗo. are bano nyawji ɗi to tawama nder ɓernde, to ɓandu laaɓi ma ɓernde laaɓayi. to ɓernde laaɓayi bo dewal yata toye ma. ngam ma non tinoɗen laɓɓinen ɓerɗe meɗen. ndenen ɓerɗe meɗen iga nyawuji ɗi ɗilintuɗen e ɓaawo. jongitaki e dow goɗɗo ko luti joomirawo, waɗuki ngam yimɓe gi'a mbi'a, naafikaku, kaɓɓe kalluɗe e nder ɓernde, hasadaku, gikke kalluɗe e dow jeyaɓe joomirawo ɗiɗi hu o rentoɗi. joomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi'i e nder suratu shams aya 9 way qad aflaha man zakkaha. on fu shennuɗo ɓernde muɗum haqiqa o kam o hisi. shennuɗo ɓernde mum fu hisi. annabijo sallallahu alaihi wasallam e hadisewol gongol ngol Bukhari e Muslim filloyi moy ala inna fil jasadi mudghatan iza saluha al jasadu kulluhu wa iza fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. annabijo e ala ummatore an keɗite nanon, inna fil jasadi mudghatan, woodi tayre wonde e nder ɓandu neɗɗo. iza salahat ko saluhat, nde tawe nde wooɗi, salahal jasadu kulluhu, ɓandu ndu fu maaru ndu wooɗi. wa iza fasadat, to nde ñiddi, fasadal jasadu kulluhu, ɓandu ndu fa maaru ndu ñiddi. ala annabijo wi keɗite nanon, wahiyal qalbu, kayre woni ɓernde neɗɗo. to ɓernde laaɓi ɓandu ndu fu maaru ndu laaɓi. to ɓernde ñiddi ɓandu ndu fu maaru ndu ñiddi. kadi to ɓandu ñiddi kadi tokki kuugal dewal bo waɗoto.
toye ngal jaɓete, toye ngal yahata. nda bo annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakinnama yanzuru ila qulubikum. jomirawo rarata tagdi moɗon, o darata jawdi moɗon, ko o rarata kanjum tan woni ɓerɗe moɗon. to ɓerɗe moɗon laaɓi mbooɗi, kuuɗe dewe moɗon laaɓi mbooɗi. to ɓerde moɗon ñiɓɓi ñiddi, ɗon bo kuuɗe moɗon ñiɓɓi ñiddi. wala ɓandu laaɓa, koltal laaɓa, nokkure laaɓa nafa neɗɗo sona ɓernde mum laaɓi. to ɓernde laaɓi, laaɓuki koltal e laaɓuki ɓandu e laaɓuki nokkure julde sey nafa neɗɗo. to ɓernde ñiddi bo ka luttuɗi fuu ɗi ñiddi. gam noon annabijo wi en o e ɓandu nder maaru woodi tayre. tayre nde to nde laaɓi nde wooɗi ɓandu ndu fuu maaru ndu laaɓi. hande to bo tayre nde nde ñiddi nde ñiɓɓi, to ɓandu ndu fuu maaru ndu ñiddi ndu ñiɓɓi. annabijo e alaa o naftori kaakel ngel noddandu e alaa ƴamaare an keɗite nanon wahiyal qalbu. tayre nde wiyete ɓernde. to ko woni nder ɓernde kanjum wonte jongatinaji tana jomirawo e holluki jeyaɓe kuugal muɗum e naafikaku e nder ɓernde e kirka wonte gabaji kalluɗe e nder ɓernde maako konnaku honnaki yimɓe, nden e hassadaji nden bo e gike kalluɗe woni nder ɓernde maako, kuugal dewal maako nafatamo ɗume ma. ngam ma non kuugal dewal maako nafaymo to tawi mana ɓernde maako laaɓi bane annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam wi. bano noon bo woni ɗaharatum hissiyatu, yebre ɗiɗawre won ɗon. ɗaharatun hissiyatu mana shenan ganguɗan ɗan mbi'eten shenan ɗan mbi'eten ndeebo. wahiya izalatul hadasi wan najasati, kanjum wonti postinki coɓe nden e tuule iga ɓandu e koltal e nokkure juldi. kanjum wonte ɗiɗangol woni ɗiɗaɓol. amma arandewol kam bane bolwuɗen senaki ɓernde, en ɗon bolwa haala senaki ɓernde en toggitoka, ngam laataki ummatore am en ɗon jinnori senaki ɓernde e laaɓuki maare e nder kuuɗe meɗen. ɗuuɗi heewi malla bo mbi'en ɗuuɓɓe meɗen fuu ɓerɗe ɗon ɓiɗɗi kiɓɓi ñiɓɓi ñiddi, nden bo eɓe tammi hinne jomirawo hawtaade e non. ɓernde laaɓaayi wooɗaayi bane annabijo wi, nden bo ɓe tammi kuugal maɓɓe wooɗi. ɗo kam woɗɗi woɗɗake, hayhata woɗɗi woɗɗake. ɓernde ñiɓɓa, kuugal wooɗa watta. ummatore en kosoyi wangaranje e dow ko ndarani senan, wakkatire nde koshanaɗen bo kadi waddi hoore e tana taskitiɓe taskaraji ɗi ngarani on. mbiyaymi wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.